Page 76 et 77 ka tafsir Al-Qur'ana de. Sura 3 et sura 4. Fastajaba lahum, jaabinani ɓe rabbuhum joomi maɓɓe, anni min la udi'u, mi yeɓata amala amilin, golle golluɗo, minkum, e moɗon, min dhakarin, foti ko gorko, aw unsa, ma si ko debbo. Kala moƴƴinɗo mi bonnata. Ba'dukum, yoga e mon, min ba'din, ko immorde yoga. Falladhina, ɓen hajaru, feruɓe, wa ukhriju, ɓe yaltina, min diyarihim, ɓe itta ka galleli maɓɓe, wa udu, ɓe lorra, fi sabili, fi ɓantugo lawol angol, wa qatalu, ɓe haɓa, wa qutilu, kamɓe kadi ɓe haɓi. Law kaffiranna, mi hoɓɓitay, mi itta anhum e maɓɓe sayyi'atihim, bakkatuji maɓɓe ɗin. Wala udkhilannahum, wallahi mi naada ɓe jannatin, aljannaji, tajri, no ila, min tahtiha, sengol e majji, al anharu, canɗi. Thawaban, ɗum ɗo ko baraji, min indillahi, immorde ka Allah. Wallahu, kanko Allah, indahu, ka makko woni, husnu thawabi, baraji moƴƴuɗi ɗin. La yaghurrannaka, wata hode, ta waylite, wata torompe, taqalluba alladhina, waylitale ɓen, voyageji ɓen, kafaru, yedduɓe, fil biladi, ka leydi, hande no Amérique, jango no Europe, faɗɗi jango no Lagine. Ta ɗum hode nani, ta ɗum torompe. He, mata'un qalilun, ko nafawel gol ngel ni non, ɓe maaya joni ɓe acca ɗum. Summa ma'wahum, refti werde maɓɓe nden jahannama, ko yite jahannama, wa bi'sal mihad, jahannama boni ndaɗɗudi. Lakin alladhina, sikoni tun ɓeɗo ittaqaw, hulɓe Allah, rabbahum, joomi maɓɓe, lahum, noden ɓe jannatun, aljannaji, tajri, no ila, min tahtiha, sengol e majji, al anharu, canɗi, khalidina, ko ɓe luttinteɓe, fiha, e nder majji, nuzulan, ɗum ɗo ko jipporgal, min indillahi, morde ka Allah, fama indallahi, ko on kon ka Allah, khairun, ɓuri moƴƴande, lil abrari, wonande ɗigguɓe ɓen. Wa inna min ahlil kitabi, andu hino jeeya yimɓe defte ɓen, laman yu'minu billahi, on gomɗinɗo Allah, wona Abdullahi bun, wano Salman al Farisi, wano Najasi, wano Abdullahi bun Salam. Wa ma unzila, e kon ko jippina ilayka faade ma, wa ma unzila, e kon ko jippina ilayhim faade maɓɓe, tawa kadi khashi'ina lillahi, ko ɓe yankinani ɓe Allah. La yashtaruna, ta kadi ɓe wattitata, bi ayati llahi, ayaji Allah ɗen, thamanan qalilan, coggelel fandungel. Ulaika, wayi ɓeɗo, lahum, noden ɓe, ajrum, joddi maɓɓe ni, inda rabbihim, nokku ka joomi maɓɓe. Inna Allaha, andun Allah, wallahi, sari'ul hisabi, ko yawuɗo hasbore. Ya ayyuhalladhina amanu, kono yo gomɗinɓe, isbiru, muññe, tabiton e Alqur'ana e Sunna. Wa sabiru, muññe, tertoɗon ko moƴƴi, boni kon, e ko harmi kon, e ko aña kon. Wa rabitu, tabiton e muññagol ngol. Wattaqullaha, hulon Allah nani, la'allakum, gasa non, tuflihuna, on malnoyte. Haray ko ɗo sura 3 gasi. Suratu Nisa'i, madaniyatun, bismillahir rahmanir rahim. Ko ɗum woni sura 4 joni. Ya ayyuhan nas, kono yo yimɓe, ittaqu rabbakum, hule joomi mon, alladhi, o Allahjo, khalaqakum, taguɗo on, min nafsin wahidatin, immorde e wonki woti. Wa khalaqa, o tagi, minha, e makki, zawjaha, ɓeyngu makki, ɗum woni nene Hawwa'u. Wa batha, o sakiti, minhuma, immorde e maɓɓe kamɓe ɗiɗo, Adama e Hawwa'u, rijalan, worɓe, kathiran, ɗuɗuɓe, wa nisa'an, e sonnaɓe boy, ɗuɗuɓe. Wattaqullaha, hule Allah, alladhi, wallajo, tasaaluna bih, mo landondirton sabu muɗum, wal arhama, hulon fi taƴugol ɗi enɗam maji mo on kadi. Reno ɗon e mum. Kala ko anduɗon taƴay enɗam, hule ɗum, reno ɗon. Inna Allaha, no Allah, kana, o laatike, alaykum, e dow moɗon, raqiban, ko ƴewtiɗo. Wa atul yatama, joni to alyatima ɓen, amwalahum, jawle maɓɓe ɗen. Wala tatabaddalu, wata on wattutu, al khabitha, ko soɓi kon, bit tayyibi, ko laaɓi kon. Wala ta'kulu, wata on ñaama, amwalahum, jawle maɓɓe ɗen, ila amwalikum, faade jawle mon ɗen. Innahu, ande waɗugol ɗum, kana, laatike, huban, ko bakkatu, kabiran, mawnuɗo. Wa in khiftum, si on huli Allah tuqsitu, wonde on nunɗata, fil yatama, fi alyatima ɓe, fankihu, haray ko ɗum woni jombe, ma taba lakum, ɓen ɓe newani on jombugol, minan nisa'i, morde ka sonnaɓe, masna, jombon ɗiɗo, wa sulasa, ma ɗum tato, wa ruba'a, ma ɗum nayo. Wawo on na wawol ma'iya de, wona awalegoy wawo hawtindirɗo. Wiigol masna ɗiɗo, wa sulasa e tato woni njowo, wa ruba'a e nayo woni njeɗɗo. No, wona non de, ko ma ɗum ɗo, ma ɗum ɗo, ma ɗum ɗo, ko non firirte. Wona sifa goo jogiiɓe aqida bonɗo en ala jammutude ko homɓe, no kamɓe ɓe firirta non o ɗo aya. Fa in khiftum, so tawi woni on huli Allah ta'dilu, wonde non on wata nunɗude, tawi an yiɗa andi a nunɗa, a kelɗa, a feewa. Fa wahidatan, awa jombo deyu ngotum pet. Mo jombi debbo goto, kanko haray o wi'i o nunɗa, o feewa. So na ɗum haɗi o nunɗa, o jomba ɗiɗo, tato, nayo, o jiido buy. Aw ma malakat aymanukum, ma ɗum jombon ɓen ɓe jeytirɗon ka ñaame mon, ɗum woni horɓe moɗon ɓen. Dhalika, ko waɗugol ɗum ɗo, adana ɓurata ɓattinde, alla ta'ulu, fi wata on oño. Wa atu nisa, joni ton sonnaɓe, sadaqati, natteŋeji maɓɓe ni nihilatan no timmiri. Gorko, wona yo ronku teŋirde sonna makko. So teŋi kadi sonna makko, wona yo jooro e ɗin teŋeji o ñaama ɗi. Wona yo ñaama teŋe ñaametake. Si wona ko okkuma e hoore no laaɓiri, en yi'ay joni e hino ɗo. Fa in tibna lakum, si ɓe laaɓani on reedu, an shay'in, gay seeɗa, seeɗa, minhu, immorde e teŋe on, nafsan, wonki, ɓe laaɓani on wonki poy, ɓe okki on seeɗa e mo, fakulu, waray ɗum ɗon ñaame, ɗum ɗon hani an no newri, mari an no moƴƴiri. Hay ɓe waɗi laaɓa reedu, ɓe okki on fop, hara ko laaɓa reedu e anniye moƴƴo, ɓe ari haray sellata ka jaɓa on. Na feere ma nde forsata ñaama ɗum, akhi. Ayi, e woɓɓe goo hino jooɗo waɗa sharia. Haray nayi ɗin si rimi ngaari, ko min gorko on jeyi. Si rimi ñale, ko an debbo on jeyi. Ta non ɗum koye teŋeji gorko. Hay si ko musma kay maari ma, an gorko fus a mara ton si wona ko o towniti okke ma. Hara kadi a toraaki, a weeɓitaaki. On faami? Wala tu'tu sufaha'a, wata on jonnutu jofoɓe amwalakum jawle mon ɗen allati ɗen, ja'ala Allahu lakum, ɗe Allah waɗani on qiyaman darorɗe. Bi maana ɗen jawle ɗe Allah waɗi sabu yo on daro legoy. Warzuqhum, okkoreɓe non arsikom ɓe fiya e jawle ɗen. Waksuhum, holtinon ɓe, ɓay ko kamɓe jeyi, kono taw jonnuɓe ɓa ɓe bonnay. Wa qulu lahum, wolanon ɓe gawlan konngol ma'rufan moƴƴi newi. Wabtalul yatama, e pesi on joni tawi alyatima ɓe jawle maɓɓe ɗen, haray jarribe alyatima ɓe hatta idha balaghu nikaha, ha so woni ɓe hewti kelle fuye. Fa in anastum, so woni on haynike minhum e maɓɓe rushdan peewal, fadfa'u, jonnite ilayhim faade maɓɓe amwalahum jawle maɓɓe ɗen. Wala ta'kuluha, wata on ñaamuɗe israfan ka feƴƴintingol wa bidaran e ka hittingol heña heña. An yakbaru ɗo e ɓe mawnuɓe heɓa hakkil. Taw waɗɗum. Wa man kana, kala laatiɗo ganiyan ko patron, falyastafif, yo reno pes e ñaamugol jawdi alyatima. Wa man kana, kala laatiɗo faqiran ko baaso, falyakul, awa yo ñaamu bil ma'rufi no moƴƴiri. Ko ɗum woni embere joddi ko gollowo duwa yoɓede kon, haray ko yo ƴettu embere ɗum, ko ɗum woni kon ñaamugol no moƴƴiri. Fa idha dafa'tum, so tawi non on jonnitay, ilayhim faade maɓɓe, amwalahum jawle maɓɓe ɗen, kamɓe alyatima ɓe, on yii ɓe mawni, ɓe ƴoƴi, ɓe helli faama, haqqille ɗen timmi, on fokkiti ɓe jonnutude, haray ko ɗum ɓuri labeede. Kono, fa ashhidu, seedintine taw alayhim e dow maɓɓe. Wonde on jonnitiɓe jawdi ko baaba maɓɓe acci kon, hari total ngal ko tel, on jonniti. So on jonniti onon tun, kamɓe tun, ɓe natta e on no gasa janngo ka justice, tawi na hulooɓe Allah. Ɓe yaa ɓe wullitoyo, yo on jonnuɓe ko baaba maɓɓe acci kon. Ko ɗum waɗi Qur'an si gollitirama, yeddondiral huunde go marsata. On yiyay justice no ombe, on yiyay kasoji ni fof muɗum no fermé. Wa kafa billahi, Allah on yoni hasiban hasbo. Hara yande kadi ko ɗo on ɗen darnude, inchallah, musidɓe julɓe.